ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to asnde balla jakiri wuro molo mbahe bagodina ferala fondo banjola serekunda ko on waktu yoni ha to kolombe jombuko kame misra jombuko ene jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal kikiɗe hanki hoorejo leydi Sénégal to bowol laaɗi ɗiwoje ngal leydi Sénégal jaɓɓama toon heure bisa a 330 900 karo kirama inde Casamance toon to leydi Mauritanie sarɗeji nde leydi Mauritanie sarɗiyankoɓe lundo ñalawma hanki o ɓe mbaɗi ko wiyete boycott ɓe kolitima ɓe kuccodire jaydiyankoɓe gam andinde ɗumen holko saabi ɓe mbaɗi boycott toon to leydi Mali Salifa Taraware ko jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal caggal nde hollira Bamako e hoore mum ene heewi janguji kame wuyɓe dadiɓe dañi jaggude ke wona capanɗe jeetato e nayo neɗɗo toon to Guinée Conakry leggal bitegal Matam ko accident musɗo waɗi toon ha yimɓe nayo mbasen pital men oɗo saaha koninkoɓe gudditi hen allasko kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto godde joni janñoɗena. Bongala subaka sonnani bongala subaka ko kafe giwoje tonto enda musidɓe tedduɓe e rango mbatte haqqillaji mon e bongal subaka hewɓe ne namdo holko woni bongal subaka sanani bongal subaka sa itti kafe ma a waɗi koppu maɗa a waɗi hen ndiyam gulɗam kin curki yaltoki e kala saaha kina tawi hinere ma ko kin tigui wiyete bongal subaka bongal subaka ko kafe innira ɗum taw kadi ko kafe giwoje toon to inde oɗo saaha mo gonɗen gonɗo Europe gonɗo Afrique gonɗo Amérique gonɗo Asie kala ɗo gonɗa e windere nde sa hattojini e bongal subaka ma heeb ko ɓuuri yawde yaccade bongal subaka ko kafe belɗe yarde ko kafe kaɗɗe seeɗa ɗe ganduɗa ene moƴƴi e goddola ene moƴƴi e neɗɗo ganduɗon kafe ne kewi kono so tawi limtama ma on gandu kafe ene mbaɗi ko wiyete catégorie bongal subaka kala jiɗɗo jeeyede walla tan mbiyen kala jiɗɗo hebde bongal subaka yo jokkodire ɗeɗo hen tonggode ɗe jogorɗen rokkirde ɗo hen bongal subaka ko kafe taw kadi ganduɗa giwoje toon to inde ɓoyata ma korkara enen mbasi yimɓe eɓe tinno ɓe mbadda ada ko fate bongal subaka bongal subaka ne tawi toon to ñabina woɗɗani kay heydi ene tawi e nder leydi Mauritanie bongal subaka ne tawi toon to Nouakchott e toon to Paris lamorgo leydi France so tawi noon gonɗa koto ñabina ɗo sa ari hay timto ñabina a waɗi Alhaji Baboya Doro Kebe 00222 48 77 82 47 ma heɓen ko ɓuuri labde walla so tawi ko toon to leydi France Moussa Sy mbatta ko 00336 51 04 26 95 walla so tawi ko toon to Nouakchott mbatta ko Djibi Alpha Ba 00222 41 41 50 50 so tawi on jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma on keeb ko ɓuuri labde e bongal subaka siftinde on bongal subaka ko kafe belɗe yarde sanga buuɗaliru men nde feeñata e sanga buuɗaliru men nde mutata kala ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe soɗon ketto buuɗaliru mende haade wadde buuɗaliru mende gulniranmi ɓernam nde ko bongal subaka kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde goccel to hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabruji mene ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale hoorejo leydi Sénégal tuma nde o fodanno wonande ɓiɓɓe leydi Sénégal ma kep laana ndiwo mutoka e duule kekiɗe hanko e tawtorede yoga e halifaɓe adakami diine kala e dilloɓe dawrugol kala tawtorama toon to bowal laaɗi diwoje ngal a Blaise Diagna ɓe jaɓɓima toon laana ndiwowa heure bis a
33 900 taw kadi ganda ko lana ngardu kana fewi njadu kay jamanu kesamago hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya kanko horejo leydi Sénégal wo holliti ko ngol woni go Afrique jaɓɓaɗe taw kadi ko lana kesa taw kadi ko njadu kay jamanu taw ko iwka toon to leyɗele Europe e siftinde noon kan lani ndi wawa sagade ko yetti hanki horejo leydi Sénégal to minde sakti konngoli makko o holliti kan landi o ka innira ko Casamance noon ko nokku tigi ɓurɗo yodde nder leydi Sénégal taw kadi ko marɗo keccol kame wangiyankoɓe kala dande leñol yimiyenke ngana bita Alhaji Baba Mal holliti beela mum no fewi kikiɗe hanki o holti kanko hoɗi koye weyoji e laaɗe diwoje oɗo saaha ma wona mo fartange kame farnade kala saaha o joli e lana ndi waw ka hinde leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen hoore yo leydi Sénégal holliti wonande kaɗo lana jettiga ɓoyata e nder ndeɗo henna hitande lana ɗimma ha lana tataɓa kala ma yetto e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale dawru gola Serigne Modou Kara Mbacké holliti oɗo saaha gonen kala ko waɗanno wadda taw kadi ko hitta kala ko waɗanno wadda e saaha laamu wadda ma waɗan ɗum kene foto wonde laabi ɗiɗi e Macky Sall koye dawrugol keddoɗen ha joni ma en kaale Moustapha Guirassy taw kadi ganduɗa ko dawriyanke joguiɗo lande mum kikiɗe hanke o holliti tawti biteɗo Idrissa Seck kono ne kadi oɗo hen biteɗo Pape Diop gonnoɗo maire Dakar saaha Lama Abdoulaye Wade kañumne holliti tawti oɗo hen biteɗo Idrissa Seck oɗo hen biteɗo Malick Gakou kañumne holliti tawti oɗo hen biteɗo Idrissa Seck Malick Gakou Pape Diop ne wonne kadi Idrissa Seck kamɓe kala ɗo ñalawma hande aɓe tawe toon to Touba ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale maître Alhaji Diouf taw kadi ganduɗa ko hojjiyanke ngana holliti kañum meeɗa yaltude e Benno Bokk Yakar oɗo saaha mo gonen kanko wonanti ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall so tawi kay sungoji ɗi jonti e yiddema ko hoorejo leydi Sénégal yo lamto leydi ndi e dawal muɗum ɗimmala ha joni toon to Sénégal keddotoɗen ma en kaali ɓeydugol mburu fiyoɓe furuji mburu hawde sa yidde mabɓe ko ɓeydude loccol ɗo wonno 30 nawdi ɗum ha buuɗi 40 e jagorɗo kalfinaɗe ko fate jeygowi ko hay loppeɗe ala hen oɗo saaha mo goni hunde kala koko daari e koko herƴi suwa tawo labde ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaali accident musɗo baɗe toon to Thiénaba taw kadi ganduɗa woɗɗani Thiès no fewi accident o yoɓima pittali yimɓe tato waɗi hen tato gañiɓe taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi ma en gartoy so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ha joni toon to Sénégal keddotoɗen ma en jaa ha toon to Kidira walta min ma en jaa toon to Bakel e oɗo subaka hande tan musɗo baɗɗo toon taw waɗi koye wuuro wiyetego Ngangla wuuro wiyetego to waɗi koye wuuro wiyetego Ngangala noon ne tawe e Sara Bakkela walni woɗɗani Kidira no fewi taw kadi ganduɗa oɗo hen sukade wiyete ko acca Gana o yaduno koye sehila makko ɓe jano ko wocoyde tumaɓe garta noon ko nden tigui ɓe naate ngoɗo hen mayaɓe looto kanko nde o naati o dañani yaltude urte joomi ko noon ko koninkoɓe faabo ɓen kocci ɓandu makko nawimo toon to Bakkela oɗo saaha loskojini mbaɗe e ɓandu makko so tawi gueno haaji ɓoyatama ɓandu ko nawtane koreji makko eɗen nelda duwaw dennagal koreji makko kala nde gueno yurmotomo yaafoma taw kadi yaltini kabaro ko musidɗo men jaydiyanke biteɗo Djiby Ba gonɗo e Jokkere FM mo Kidira ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale landa hoorejo leydi Sénégal ɓoyata ma campagne mum fuɗɗo tati nduɗo hen lewru woni alet paɗoɗo hen ma fuɗɗo campagne makko taw kadi ko meeting mawɗo no fewi ɓattake mo keɓɗen toon to Mbacké toon to Mbacké ha toon to Darussalam kam e nokku biteɗo Tehlimaka so tawi o iwi toon ñande 4 février ma o yaa ha toon to Tivaouane e ha toon to Kébémer kam e Louga e ha toon to Saint-Louis kala so tawi o yiɗo ñande joyde kanko hoore leydi Sénégal ma o yaha toon to Risatol Dagana Podor kono ne kadi ñande 6 nde ma o yaha kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ma o yaha toon to Djum Wourossogui Matam jeeɗiɗi ha toon to Matam kame Kanel ha to Goudiri 7 ma o yaha toon to Tambacounda kame Kédougou ñande 9 ma o yaha toon to Kolda kanko hoorejo leydi Sénégal ñande 10 ma o yaha toon to Sédhiou kame Bingona 11 ma o yaha toon to Ziguinchor ma jaɓom
ton Abdullahi Balde kankone mawya haton to usoy kame kap sikrina mawya nyande sappoy didi haton mawya hanya sabude haton to bunkilina kame kolda ma jabum ton Mustafa Nyasa Mariama Sar kono ne kadi Mimi Touré nyande sappoy tati mawya haton to Kaulaka non ne kadi mawya haton to Ceneba wala mbiyen mawya haton to mawya haton to Tubakuta mawya haton to Tubakuta kanko leydi Sénégal nyande sappoy naya mawya haton to Kafrine kame kungel kala nyande sappoy joye mawya haton to Nginginewo o taw yaton Sileymani nande njaya mawya haton to Gossasa kanko leydi Sénégal nyande sappoy jedidi mawya haton to Bambeya o taw yaton bitedo Aïda Mbocha kanko leydi Sénégal nyande sappoy jet mawya haton to Thiès kono ne kadi nyande sappoy jenaya mawya haton to Pikine kanko leydi Sénégal Sangal Kama mawya haton to Sébikotane Bargny non kadi Sangal Kama nyande nogasa kanko horeji Sénégal mawya haton to Guédiawaye way tawya ton Aliou Sala Migniko nyande nogase go mawya haton to Medina kono kadi nyande nogase didi kanko horeji leydi Sénégal mawya haton to Wakam kono kadi Yoff haton to Sikaba kanko horeji Sénégal maw uddira campagne makko nyande nogase didi taw kadi ko meeting mawdo no fewi taw kadi ko stade mo le Paul Sidar Senghora dum non ko dum tigi woni programme makko so tawi Sanjaka sengi wi ton to leydi Sénégal paadin ko ton to leydi Mauritanie Sahara Media ko jayndi wite non be kolliti wonande dental lundo en taw kadi ko witebe FN2U kamɓene ɓe kolliti ɓe jododima e ambassadeur mo Union européenne ɓe jewtidi ko fate banggue dawrugola leydi Mauritanie oɗo samu gonen ten kadi ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde hakkude hitande ndeɗo hennande gonɗen e nder leydi Mauritanie ha joni ton to Mauritanie keddorɗena ma en kali jayndi witende ami ɓe kolliti wonande galle lamorgo ngo ñalawma hanke o batu jagorɗo ɓe toɗɗima biteɗo madame Minta Mittu Ela Kalisa on woni toɗɗaɗo kan woni secrétaire général taw kadi ko conseil constitutionnel mo leydi Mauritanie ko waɗa ɗum ko noon yimɓe yonɓe no fewi toɗɗama ñalawma hanke o ton to galle lamorgo to caggal batu jagorɗe ha joni ton to Mauritanie keddorɗena ma en kali jayndi witende alahbar ɓe kolliti wonande sarriyankoɓe leydi Mauritanie taw ko sarriyankoɓe lundo ñalawma hanke o caggal jonde joɗin toon to sarɗeji leydi Mauritanie ɓe mbaɗi ko wiyete boycott ɓe tawtoraka jondeɗe ɗiɗi ponnoɗi wadde ko fate banggue hakkude leydi Mauritanie kame Arabie Saoudite ɓe kolliti ɓoytama ɓe joddo e jaydiyankoɓe gam huccide ɓesgu Mauritanie naɓe kala holliti ɗumen e holko saabi ɓe jaɓani joɗade nde ɗon jonde ha joni toon to Mauritanie keddorɗena ma en kaali jaydi witende tawari ɓe kolliti suka gorko jarawo jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati kam tigui yargui hoore muɗuma toon to Nouadhibou e laygal bitegal Robigne Kata kanko no gollodiranno koye ɓattiɗo koreji mabɓe e nder magasin goto ko fate banggue tappiji kami moblu kala oɗo sano ɓandu makko ne tawe to morgue hôpital taweteɗo toon to Nouadhibou anda ko tawol ko saabi o warti kono ɗo saaha so tawi keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en gartoy hen ha joni toon to Mauritanie keddorɗena ma en kaali jaydi witen alahbar ɓe kolliti wonande gardiɗo landa RFD taw kadi ko biyeteɗo Ahmed Wuld Dadda e rima ko fate banggue beldala hakkude landaji leydi Mauritanie wo holliti ɗiɗo ɗuuɓi cakkitiɗi kala leydi Mauritanie herƴi ko fate banggue dawrugola yidde makko no ɗo saamu goɗen caggal leydi Mauritanie fayi koye sumgoji tene kadi fayi koye yaltinde ko fate banggue ndelam ɗam hinde gaz oɗo saaha yidde makko koyo beldal ar beele ɓiɓɓe leydi kala ene mbawa yitade hen koye mumena ha joni toon to Mauritanie keddorɗena jaydi witende Sahara Media ɓe kolliti ken wona 54 taw kadi ko médecin hen nayo taw kadi ko taw hen nayo kadi taw ko spécialiste en kamɓe kala ñalawma heccankoɓe darima yeeso galle hoorejo leydi ndi gam wadde toon ko wiyete sitting mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha yidde mabɓe ko iwde jonde wasam gollago yoɓe ƴette ɓe gollo caggal so tawi ɓe jangui ɓe gayni yidde mabɓe ko ƴettede e nder golle leydi Mauritanie sen wi toon to Mauritanie ɗeɗo balɗe kala ɗo gandi Bamako ene heewi yanode teni kattaw ko wuyɓe biftotoɓe ha e waroɓe kala ko waɗa ɗum ko noon général Salif Traoré taw kam woni jagorɗo kalfinaɗo nden ko ittino kene fota wonde ittino kene fota wonde 150 taw kadi ko police nonne kadi 360 taw ko gendarme ene wonde 50 garde bilana ɓen kala so tawi jamma ari kewi lumbade koye boli Bamako ñande no gase jeetati
ha nogase jeenayi lewru maynduro hen hankindu ɓe kolliti ɓe nangi kene fotande capanɗe jeetato e nayo taw kadi ko wat bonijo bandiji yahoɓe ene taƴane kela ene bonna ene mbara ɓe tetti kene wona sappo kene fota wonde temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi taw kadi ko appareil ji kaɗaɗi taw koye gujjirɗi ɓe kefti kene wona capanɗe jeegom e goho taw ko motoje kene wona capantate tati fetela taw kadi ko fetela waño ɗum noon koye leggal biyetegal toro leggal biyetegal toro koro bogo ene wonde leggal gongal biyetegal bakko ene wonde bakkoji koroni ɗeɗo leyɗe ko toon tigui ɓe mbawi yaade ɓe nanggui ɓeɗo tene ɓe kolliti ɓe ɗaccata so wona ɓe pitta Bamako haɓe guitta bandiji lumbotoɗi e weyoji Bamako kala ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale sifande taw kadi ganduɗa sifande waɗi koye jagorɗo biteɗo Yahya Sangare hakkude makko e Union européenne kene fota wonde million ngaji 4 e piccala jeegom taw ko euro ko fate banggue ñamale giwɗe Union Europe faade laamu leydi Mali e ɗum noon ko wallidde malinaɓe wurɓe caggal leydi Mali to diaspora beele kadi mbawa wadde projet ji mumen e nder leydi Mali beele mbawa gollade gam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogo e nokku biteɗo yojjinde ene tawi hen wuuro wiyetengo Bintiya tonne kadi ko worɓe joguitiɓe armeji naton e wuuro wiyetengo Bintiya mbaalu mbeewa kala magasin gonnoɗo ɓe keeli ha laaɓi ɓe coggi jawdi ndi ha laaɓi ɓe nawi ha oɗo saaha mo gonen anda ko holɓen worɓe waɗɓe ngal ɗo baɗala caggal konin koɓe gaari loskoji gudditama hen beele waɗɓe ɗeɗo hen baɗe mbawa fawede junggo siftinde ono e nder leydi Mali ne heewi janguji ne heewi jaabeje biftete toon e kala saaha sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry accident musɗo waɗi toon ha yimɓe nayo mbasen pittade men hakkude minibus goto kame camion goto e legal bitegal Matam centre ville taw kadi kono ko biteɗo Kaluma oɗo sanon police udditi hen losko gam wawde fawde junggo mum e oɗo hen accident caggal hollirama werlaw doganno ko dogdu sattudu no feewi sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena gasoil ustima no fotiri kala hay soko mbuɗu goto caggal hollirede décembre hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati ustanama seeɗa oɗo saaha kadi ustama taw ustugol ngol ko ñalawma hanki o mbuɗu goto ustama hen ɗo wonno hitande ujunnaji ɗe sappo e jeeɗiɗi ɗo wonno 630 wonti ko 610 ñalawma hanki on wonti 605 ɗo hen ha yettoyo nogas e jeetati nduɗo hen lewru février yama kadi maɓe gustu kala ko fati e banggue cogguji gasoil ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen Sarkozy gila ñande alarba Nicolas Sarkozy gonnoɗo hoorejo leydi France gila tan ñande alarba haɗa ɗo gonɗen nana waɗi jillu mum e nder leydi Côte d'Ivoire taw ko jillu cehilagal kame golle hakkude makko e laamu leydi Côte d'Ivoire kene foronde capanɗe joyo e nayo taw kadi ko liggotonoɓe Laurent Gbagbo wonnoɓe toon to Ghana garti ñalawma hanki o toon to leydi Côte d'Ivoire toon to Côte d'Ivoire keddoɗen hande yimɓe nayo sukaɓe pawama juuɗe hen goto ne yaara duuɓi capan hen goto yara e duuɓi capannayyi e ɗiɗi goɗɗo ne yara e duuɓi nogas e jeegom oyen yara e duuɓi nogas e nayyi e goɗɗo kadi ne yara e duuɓi nogas e nayyi kamɓe kala ɓe pawama junggo e nokku biteɗo Libo noon ne tawe e nder leydi ndi kono ɓe bifti ko cukalel dewel jarawel duuɓi sappo e tati e nokku biteɗo Benoit ɓe nawi ɗum nokku biteɗo Libo e nder hôtel goto ɓe guddimo toon e kala saha noon ɓe nodda yumum suka debbo ɓe mbiɗum yo addu kene fronde million ngaji 3 e temedere ujunere so tawi addani koɓe waroɓe guelɗon cukalel yummo on jokkodire police nde ɓen mbaɗi localisé nokku kamɓe kala ɓe pawama junggo ɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire sen wi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗena Wagadugu ma jaɓɓo jonde G5 Sahel ñande 5 lewru février ñande 5 nduɗo hen lewru maɓe jaɓɓo jonde wattude jonde 5 ɓiire taw kadi ko toon to Wagadugu holli ɗum ko gardiɗo G5 Sahel kame jagorɗo koniyankoɓe leydi Burkina Faso ha joni toon to Burkina janguji ɗiɗi mbaɗi waɗɗani paama oɗo bila noon anda ka tawa kono hollirama koninkoɓe yonɓe majji hen hewɓe gañima hen ma en gartoy so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde toon to Nigéria jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue faggudu walla ngaalu leydi ndi kam tigui itta e gollorgal mum subaka hande o taw kadi ganduɗa ko ɓurnoɗo ɓattade hoore joli ni woni Mouhamed Youssoufou caggal nde o holliti kanko on jagorɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ma o jeeye e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Nigéria taw kadi kanko jagorɗo o wiyeteti ko Hashimi o wiyete ko Hashimi Massoudou kanko itta e gollorgal makko caggal nde o holliti ma o jeeye e ƴamoɓe lefol laamu ɗum noon laamuɗo leydi ndi
nanirani noppi mum jam ko ɗon tigui ɗo fimo ittimo lomtinum ɗon goɗɗo gonnoɗo cukko hoorejo galam men gonnoɗo cukko gouverneur mo banque BCA o sen wi toon to leydi Niger paɗin ko toon to Libéria George Weah jabtima wonande lundiɓe taw kadi ko rondiɓe konguɗi men ɓutti fukkuɓe e dow koye makko caggal nde waɗi hittande e gardigu leydi Libéria o holliɓe kolliti wonande leydi ndi koko ɓuuri yatirde caggal kanko George Weah o holliti ko golli ko kala guila tan hitande nde o ari e nder lamorgo leydi ndi o holliti hay lamɗo goto lamaki leydi ndi ken fononde hitande ha golli hono ko golli e konguɗi George Weah toon to Cameroun lundiɓe yadiɓe moysimo lundiɓe yadiɓe Maurice Kamto jaggade ñalawma hecci hanki o caggal nde mbanno seppoji men ha yimɓe hewɓe nanga hen yimma ko kolliti ñalawma janggo asen ma mbat seppoji men hakkude Wagadugu e kam hakkude mbiyannomi Douala kam e hakkude Douala kam e Yaoundé kala ɓe kolliti no mette mabɓe no fewi kono ɓe kolliti seppo ngo wonata ko seppo jaam yamo wonande yimɓe mabɓe temedere e sappo e jeetato jaggaɓe kame jaadiɗo mabɓe biteɗo Moïse kame jaadiɗo mabɓe e biteɗo Kamto kamɓe kala yoɓe ɗaccite toon to Gabo bien mal acquis taw kadi ganduɗa ko jawdi e galleji ma haali toon to leydi France taw ma hono ɗum ko hoorejo leydi Gabon ma yiɗo biteɗo Oumar Bongo on ndimba ñalawma hanki on laamu leydi France holliti fuɗɗima tettude hen ko yoni oɗo saa noon ko ɗum tigui woni koɓe merotono caggal oɗo saa uddideɓe yogay konguɗi mabɓe e faade e laamu leydi Gabon. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba. kabruji menan jolam jabe sawto wala Ghali Abouba ma en jahat Afghanistan liba kam leydi France Ghali Abouba bismillah maɗa. jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabruji men joolam jabiri koto leydi Afghanistan puɗortoɗen oɗo saaha kala ko kaldigal woni hakkude doninkoɓe dowlaji tedduɗe hakkude laamu dowlaji tedduɗe Amérique e ɗeɗo pelle taw ko fedde sebbitiɓe joguitiɓe tawateɓe e nder leydi Afghanistan ɓe hinde taliban kaldigal ngal noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ko nder duwa lamorgo leydi Qatar oɗo fadde yontere joni noon ko kaldigal ngal fuɗɗi ene wayno ni pamodiral fuɗɗima heɓede hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo noon taw ko taliban en ko ɓoy ɓuuri namdade toɓɓe mabɓe tan konde dendagal koninkoɓe ɓe dowlaji dentuɗe Amérique tawateɗe e nder leydi mabɓe ne jaltata ha laaɓa e nder leydi he siftinde on e oɗo saaha mo kalaten 14 ujunere koninkeɓe dowlaji dentuɗe Amérique ene tawe e nder leydi Afghanistan ko hikka kadi waɗi duuɓi 17 ko dowlaji dentuɗe Amérique koninkoɓe mumen ene mbadda guerre e ɓeɗo wiyeteɓe taliban en ko guerre kadi ɓurɗo judde mo laamu leydi Amérique waɗi e dendang e nder histoire leydi ndi kala e oɗo saaha joni noon mbiɗen pamodiral fuɗɗima heɓede hakkude mabɓe ɓe puɗɗima famodirde noon ko fati e toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanide ko ɓeɗo taliban en wiide tigui wonde dendagal koninkoɓe dowlaji tenduɗe Amérique yo jaltu ha laaɓa e nder leydi Amérique ne fuɗɗima famodirde mabɓe kamɓene ɓe gonta jabde pelle ceɓɓitiɗe ene mbaɗa ko wiyete base arriére mumen e nder leydi he siftinde on noon jannguji kewɗi ko ɓoye ɗon jannguji bannuɗi nder dowlaji denduɗe Amérique e yimɓe hewɓe taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓeɗo wiyeteɓe Al-Qaïda e état islamique hewɓe mabɓe kebla tigui ko nder leydi he e nder leydi Afghanistan taw ko toon ɓe mbanno base uji mabɓe arriére ko ɗum noon e oɗo saaha dowlaji denduɗe Amérique namdiɓe kamɓene nde ɓe caltoto ɗum ha laaɓa koto leydi Liban paaɗen ha reeri ko hoorejo jagorɗo leydi Liban e oɗo saaha joni ɓe cuɓima gouvernement kesso woni tigui jagorɗo kesse kanko hoorejo jagorɗo no biteɗo Hariri o holliri beelam makko no fewi e oɗo gouvernement kesso mo ardi taw kadi e nder on gouvernement ene tawe hen rewɓe nayo taw ko jagorɗe nayo taw ko rewɓe ne tawe e nder gouvernement he taw kadi ko poste uji payidunde no fewi kalfina koto leydi France cakkitotoɗen jagorɗo leydi France kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l'intérieur o holliri tigui wonde statique jaltuɗo hanki o statique o holliri e nder leydi France viole ne ɓeydi no fewi saabu hakkude 2017 e 2018 viole o ɓeydima kene wena 20% ko ɓeydi o holliri kadi e nder 2018 hen e nder leydi France nogasi jeenayyi ujunere yan fawde temedde jeenayyi debbo tawa waɗama ko wiyete agression sexuelle noon woni debbo terɗe mum meme walla wodata mema e ɓandu mum tawa wona e welede mum woni tigui foɓɓede ma mbiyen fasede ɓe kolliri kadi e nder leydi he e 2018 nde fodde 19 ujunere ene fawi temedde ɗiɗo debbo waɗama ko wiyete viol woni heɓtama walla wondama alay sagel e nder leydi he
message immorade e heblo sukaɓe afrique woni hasi sa ɓe mbi eɓe dardiren pulagu andu e mum e alɗuɓe mum nde dokkodirta juuɗe e towdetiɓe pulagu ayo yammi mi heeɓi heblo sukaɓe min afrique neno yammi mi dañi heblo sukaɓe min afrique babo yammi mi jaggi rento sukaɓe min afrique a jarama Hadi Malick Sy heblo sukaɓe Afrique oɗo saaha mo gonenni eri dendagal bandiraɓe Mali Mauritanie Gambie Guinée ha faynma e nder leydi Sénégal kala ne mbawata notade toon to kiilira ñande sappo nduɗo hen lewru so gueno o haaji ko nden tigui ɓe mbaɗata afgo mabɓe wonande kay galle moɓe jiiɗi mahde taw ko mahanta ɓiɓɓe fulɓe kala ko wiyete heblo sukaɓe Afrique ko yidde heblude suka men beele jaltene niɓɓere ɗum noon ene era dendagal bandiraɓe mbattanen haqqillaji mumen kala ganden ko enen kala jeeyi jabɓoɗen ɗeɗo henna golle ko golle heblo sukaɓe Afrique seydi so nodda Amad Tidiane an nodda Ablaye Sarr noddama ɓe noddi sukaɓe min Afrique jolam jaɓeri ko haali Aboubaɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sir moon Sar Abdoullahi Sarr so gueno haaji mami tawto en altini inchallah ñalawma jam ko musidɗo men haali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe